bandiraɓe emi silmino e dow moɗon inde am Usmanu Shehu, min woni ardiɗo Code Radio International. Emi jaɓɓo on nder kawtal amin ngal YouTube. Kala marɗo habaru ko marɗo goɗɗum ko yiɗi ɗum waɗa e nder Code Radio fuu o wawa lilduki min e nder ɗo taskaram ko laawol ngol min omti ngol YouTube. Ngal laawol YouTube jonta kangol ɓuri naneki, kangol ɓuri dareki. Ngam majum emin nodda on kala nyandere fuu, kala habaru marɗon fuu, kala goɗɗum ko giɗɗon ɗum wata fuu ko larani bano fulɓe, pulaku, tariha fulɓe, tariha dabbaji, durgol dabbaji, jonde hakkunde ummatore fulɓe e luttuɓe, e jonde hakkunde fulɓe e tana fulɓe, e bo jangirde e andal e hakkilanke durki jamu, e kala ko nandi e ɗi fuu to on godi lilde min Code Radio International ɗon rena ngam watuki e lawol YouTube ngol. Emin nodda on bo kala nyandere fuu to on godi bawɗe naste nder Facebook amin keɗete Radio Code Radio International nyandere fuu diga jamdi 9 ha yahugo 9:15 waktuji Nigeria, Niger, Chadi e Cameroon. Assalamu alaikum heɗitoɓe woccere fulfulde Code Radio International Abuja. On komnama, on yalanama jolugo leyha jam. Inde an Ibrahim Ramodake hoɗanta on laɓangal taskaramji amin ɗi jemmare nde jamdi 9 ireta jamdi 9 ireta wonɗon wakkatire GMT. Taskaramji amin ɗi jemmare nde fuu min pitanai hakkillo dow no ɗum dogginiri julde leyha. Aran dara fotoji iga wakili en Code Radio International Abuja Usman Yaya, iga Maiduguri inanta Ibrahim Muhammed Jungudo iga Diwal Bauchi. Ɓawo ɗo hon min gaddanai on taskaram en belbeltu ka fulfulde komedin to ɓe gaɗani en fijo dow julde leyha. Ɗum non bo ragare i wodi kobli moɗon ɗi julde leyha. Keɗite jam. Siri.
وعملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. وقال تعالى أيضا ثم استوى إلى السماء ɗonno julde idi laati on ɗon e diwal bocci e dumi o kuɓɓam pamara bocci hande dan non ma seniya jomiro jaɓen en bada meɗen musulna a rakuni sai wanda ya kai shekara 5 abin da ya sama kafin da kuma musulna idan aka yanka bai kai wannan shekaru ba ba ya iya ba a shanu ya kai shekara 2 daga shekara 2 abin da ya sama sai a yanka daga a tumaki daga awaki kai shekara guda amma an yi rangwame bangaren tumaki a iya yanka ragon da ya kauta shi da ya sama. Dan jan hankali a nan shi ne zamani ya ci gaba ana samun dabbobi dan wani lokacin kan isa ba su wani abinci sai a ce za a yi cin wani abinci kamar kaji a ce sa ki kaza ne kamar raguna za su mana kawo raguna din da zamani kawai sai a ba shi ɗan lokaci a yi za a iya cin sa idan iya zama bai kai shekaru da iya ba lallai yanzu an fara samun ci gaba a zamani ana kawo shanu ana kawo tumaki da awaki a ba su ɗan watanni kaɗan kuma sai amfani da su ya rufe wani wanda yanka wannan da bincika ya ji irin shekaru su ya karfe ya yanka ba wanda da kai da sun gani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa mutanen Madina suna da rubu guda biyu da azam da riya suna wasanni a cikin su. Shi ne sai manzon Allah ya ce Allah ya canza mu da ranar guda guda biyu. Kai. Wayo Allah. Ashe bellun tududi no wara leddo. What? To mana. Wato anan ne Allah sai dibe kai ande wadi nakke alo anani amma min mu jata fa kai ai huto jahumi kai woru salamu alaikum salamu alaikum kai feshare mi a taggi kai mi a jodi Yo to ngimi taw mi dari. Mi ma mi a taggi kama ya duddini hala bismillahir rahmanir rahim kai Wayo. Allahu akbar Kai umurto wake? wa a andi je Duni jam gamsa gogo masha Allah. kusi anani Allah dono sallah dum Sallah alhamdulillah. to masha Allah Dami ra andi Kenya Ha badalu. de gartuɗe min mbi to min nanima ko siri noddi ɓoggol man nanama Du tagi. mi to arɗo ko bal en jahu no wai ko tagi Redu. Ado de gartumi puccimi. Imedi saoki wongel dum war. waira Mukkimi na mi igel ƴaɓɓo raru ne ko ñamoyɗe ra amma andi wuro gon ma a muñayi wajo anana ne way qara'i wai share way an wayri ñamuki gel ay an mihin wuro Wayne. alhaji kabiru to raranan ne gan Allah kungel ɗon kusel ngel ñamɗa to wuro gon ɗo alaji kabiru wayni waddo sha'angel waddi juɗangel waddi jongangel kai waira to de garoyɗa ɗo to anana ne alareni Kabiru Ciroma ba kabiru ciroma wato ɗon ma a andi ñami. dake redi dum huɗi taggaki redu taggaki anani yo wai may o wadi waɗi- yarno anana sai o waɗi no na'i anindi ta yiɗi na'i ñama huɗo ɗuko ɗi kara to ay dokkaɗi kawwa di jomtina ba ɗi jomtina eh to non o waɗi non in waɗi lalle a yo anda neɗɗo na iri naggi ay ɗo de dillomi ɓe hefti ko Yap. imiya gaɗa en seediri ɗum ɗon kawai mi tokkoy mi wari ɗon dow shelle ɗen ɗon hera sale fagati sale fagati o wi feshare a waranayan gilla julde sallah bimi en jahu sai jaluɗa to de jami hoy goɗɗum woni hausa en mbi dabje dab la ilaha illallah ay dambu de ɗum wari irresi way gaɗa en gaɗa en sendiri sendiri to min mi ko ñamɗa wuro mai martaba liman sa liman sa'adu ba an to wuro gon
waddi perpesu daga Allah ta wiye ka to a anda ba ya min on ma joni do dan dama kemmi den burtoyi to andi mi wurin yalli alaji yalli au de waddi ra nyamin dara kuma gel he ai de waddi o hebbino bangajiya nyamdu daji sai bi mi to ai min na konne nyam kiki ai duma nyamin da to an in hidun nan mi ai di jaha to anana ne ai mi hen yaro kuki ma habar godu da dun nyam yo an kadi in juli sallah ay hayuro alhaji kali yo ai sallah ya ma to in hidu to redu taji du jokkai ye ha ba ralede yo bello yo an jaɗa ko nuɗa hajiya mi waka na dai na alhaji wi garoye do haba wai kuma habaru to yidi hallanki mo wiya joɗoɗa dow joɗollo kon ɗon mawko to redu ma e taggi ai ta joyɗo biya ami jippoto leydi tagga koyɗe wai ya kama belɗi yarten bone goɗɗum programme to Kaduna woni jakambogoyi ai habaru hay imiro kuma habaru wato de jammi gel ɗon ha de ko timi wuro redu an kawai sai ɓuti hendu ɓuti ba ɓuti nan dole ɓuti bimi kai to habar waylitaki wala waylitata ko imi to hande fa kam waylitata adunne natti bone fa sallah ɗum ni hiɗum wardi mana ra'a he nyaye awon sallah wiro way ko waɗi ma to ha ɗen ɗagure to ko on waɗi ma to joni ra'a redu taji to mi ma nana da jami subaka gari fini yawa to sai dan mi kama dan mi dan nani dam sai burti mi gada wuro yawa to andi nayi ami don yeso tan hina hombina minani yo de soppini mi ma nana hayde disankiti mana to min do na mone dun nan ala do bawshi balawi mi ya wongel barogel o dan duman toy yawa mi wadi jode amani jode hande wallahi idde kusengel wa mi dan kanju shamnu to joni nan wadata joni no kadai mi ai to de shabe gadayi in jami to dafta Musa yawa bimi o sai toyan wato magani daga Kano yawa halle de yasi jamun yodi godon don dum goddo jogido redu mi ya rokka wayra way dum hokko addidu way yidde beldu ko to kanjum beldu du nyame mere to den nyama du wuro mamana to du wuro ngo ay du wodi na way du wala ba hay dullida Allah du yana nyamoyda du wuro goddo kuma kadi du ay nyamata tunda ay wuro ay dinta ay mana amma an taye wi gere go a nyami seddan nyamata waɗayi ko waɗa mana ano kai ai nyamata to to joni on kefti to ummake ɗo en jahi wuro Yakubu Sama'ila to lalle kanko ma jehen gi'en no o juli ko jehen ton to joni sai gaɗane fulɓe meɗen barka da sakiraɓe hulɓe meɗen barka da sallah to jide sakiraɓe redu an tangi to wallahi ta waɗi leyya maɗa huru hila modi bi heɓu dabino resu ko bo keɓa iri ɗen ɗon sheɓe gara shomna ta ɗan yami kusen yawa amma fa ta nyamu nyamda tanani a heɓta ɗaɓɓita dabto yawa ɗo ɗon ma to on garti hejen kono en Abubakar Lami lalle ba yawa kware yo ai ahan to an redu taji redu taji du jokkai abi mami du jokkai ai min me jiti ma ko e jai do kono en Alhaji Ja'e ma ciyaman ba yeti Allah en jai kono ai kanji wadi gado mi dai buute an kese amma hanko huturo jeheten sharel ko dilawlato ida dan jarete hedan fewuna dan fewuna ya da bare ndo andi wele mara ai denno mi yiɗi no jehen ton Nasarawa ma to awoyi to moy kadi to mo daki yawwa ayo bappa ina wai denno ba ta dole bi'a en jaray dan daki en jaray dan daki to bappa lalle kam to sai baka en ja to bappa to Allah to sai do Ayuba Lamido mun Lamido mun yal bare kuwa dilay yandi kocco mi miya o munyai ko o haɓɓay kanko ko way ko ba dai kanko Ayuba Lamido munyal to hamiɗa wosto ga Allah ya dillida je lor dum kadi shabe ay yo on hokkam jam wala anana ne to non in hiwa yoni dilli jale wuro oya wuro jawra na choke to ko da mi nani wi warti kanko ma din din to je daro en mo warti
assalamu alaikum rakoble am banan hanna ayuba lami da munyal mi honna iro modake mi honna likita alfa mi honni ali zaki mi honni nasiru madiwal kara site mi honni komerel ilyasu yaquba nombo mi honni al'amin giɗaɗo jada nombo mi honni sobiraɓe ɓe leydi kamaru mi honni sobiraɓe ɓe leyɗe feere feere mela komoye juuli julɗo jam allah jomirawo yara en mawri allah maimaitana india muhammadu daga ɗo nigeria abuja. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a sakiraɓe bandiraɓe taweteɓe ɗon nder wakkatire koble do suudu radio KRI Abuja mi homni on ayuba lamiɗo muñal an omtani en ndu zawleru ayuba lamiɗo muñal mi homnima mi yenanaki khairu machallah jomirawo waɗa ɗon a jamo ayuba lamiɗo muñal alhamdulillahi jomirawo waɗa kuma en juuli jam alaji ayuba lamiɗo muñal machallah alhamdulillahi ara koble an yaki to teddiɓe Allah teddini kaman hi ayuba lamiɗo muñal mi homnima kuma mi yelanakima khairu alaji sa'idu maccu daga libreville leydi gabon alaji sa'idu maccu mi homnima mi yelanakima khairu alhamdulillah alaji abdoullahi mo wuro nduwala jomira waɗa aɗon ajamo likita alfa a bekuta nigeria a jomira waɗa a ñalli jam kuma aɗon ajamo alhamdulillah. assalamu aleykum jawleru kofli kiyeray on kofnama barka da sallam on ayuba lamiɗo muyal min hofni won yousufa ya ofnata mon iga berniwol duwala min gaɗani mon barka da sallah laaroɓe meɗen nder lesɗe duniyaru eɓe goni fuu min kofni on min gaɗani on barka da sallah. assalamu alaikum rakoble am banan hanna ayuba lamiɗo muñal mi honna iro modake mi honna likita alfa mi honni ali zaki mi honni nasiru madiwal kara site mi honni komerel ilyasu yaquba nombo mi honni al'amin giɗaɗo jada nombo mi honni sobiraɓe ɓe leydi kamaru mi honni sobiraɓe ɓe leyɗe feere feere mela komoye juuli julɗo jam allah jomirawo yara en mawri allah maimaitana india muhammadu daga ɗo nigeria abuja. Yan uba ma ɗanana kan Allah gonduɗa sai gasta ma wala a tamfari mai be Allah yau ma do maɓɓe bello boɗeje fulɓe ya use se jaha yau tanto no fida uba ma ɗanana gan Allah goduɗa no gacca ma wala a tambari wai be Allah yau ma do maɓɓe bello boɗeje fulɓe ayalaiɓe ayannaiɓe ayaɓay na an karar da mu ko ina akwai na kwarai kar a yaudarar da mu a Hausa ma akwai na kwarai zan faɗa imu sannan akwai su mudiya wanda shi ya ba da mu da abu na ma akwai na kwarai kar ku dirmiyar da mu sannan da yan tsiya su suke rigingimu bandiraɓe tedduɓe on calminama on beltanama mbiyetemi ko Saydou Diallo
komi jiɗɗo wontude haalpular tigirigi. Hande deften lebbi hitande fof e anglais e pular. January, silo. February, cholte. March, mboy. April, seedo. May, dujal. June, corse. July, morso. August, Juko. September, Silto. October, Yarkoma. November, Jolal. December, Baute. On jarama.